weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to woda bere bowa cali garli worgo garli rewo dawa fimbo ngabo bafata kon waktu yoni hato bana karta kame jolfo ene jiya e gardede kabroji mena to leydi Sénégal tonto ndar ko perɓodirala subaka hande o hakkunde jangoɓe duɗal jaabi hatiri kame dadiɓe waɗi goto mayɗo hen tonto leydi Mauritanie ñalawma hanki o ko dadiɓe Nouakchott naati galle Bouamato e gorko joom ngaalu dokɗone moltoyi tonto leyɗele Europe tonto leydi Mali yaadiɓe Ibeka Kano ndendini kene foto wonde nogas e 5 million e taw kadi ko tonto Ségou gam yoɓandemo kosiyo makko yo ƴamtoya lefol laamu e leydi Mali tonto Guinée Conakry fawama jungo wonande kaya jooɓinoɗo fittando Alhaji Abdourahmani Diallo kanko on wo jagga ko tonto leydi Guinée Bissau to leydi Côte d'Ivoire jagorgal kalfinangal hakkunde leyɗele holliri wonande jayde leydi Israël ko holliri ko wodani so tawi kay wiyama tawtorama ambassade mo leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o tonto Jérusalem kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba watto godde joni jaññodena. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo e joya duƴala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetate kabroji mene ɗemgal pulaar tonto dargueja dande maayo paɗena oɗo hen subaka hande taw kadi ko janggoɓe to duɗal bitegal Gaston Berger ko ɓen tigui hande mbaɗi toon seppoji mumen ganduɗa dadiɓe nottima hen caggal noon seppoji mabɓe ko hollirde wonande kay ko fate banggue boursiji mabɓe ɗi koɓe lelɓe tottede ɗum oɗo saa noon yidde mabɓe ko yooɓe jooɓe boursiji mabɓe ngal pelɓodiral noon dañi tigui fellande wonde hen ha suka gorko biteɗo fallo Sena taw kadi ko suka janggowo toon to duɗal jaaɓi hattirde heddi hen oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morga toon to Saint-Louis ko wona ɗum ko noon dañi janggoɓe ɗiɗo gañiɓe hen dañi kadi dadiɗo goto gañiɗo hen taw kadi yaltini ɗum ko jayde leydi Sénégal witende RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en keddo ha joni toon to Saint-Louis jeena toon to nokku biteɗo Paal tonne kadi ko suka goto almudo taw kadi ko janggannoɗo taw jangguinannomo ko ceerno makko noon ko koreji makko to banggue bammakko on noon dañino fiidemo piggal musgal no feewi ha ganduɗa rutte joomi koye ngal ɗon piggal caggal noon ɓe jiiɗi wadde maslaha ngam wirde oɗon suka ko nden tigui procureur tini caggal noon wonande kay préfet mo wuuro préfet taweteɗo e falde parte taweteɗo e falde rawde on kay tini ɗum ko nden tigui wawi dogde hen ha oɗo saaha mo gonɗen kanko noon ceernajo jangguinanoɗo ɗon almudo fawama junggo oɗo saaha noon woddarima yeeso procureur mo fadi ñawore makko toon to Saint-Louis ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ñawore Imam Ndaw ñalawma hanki o kikiɗe procureur hucciniri e jayndiyankoɓe o holliri oɗo saaha mo gonɗen yidde makko Imam Ndaw yo ñawane e duuɓi 30 e kaso ko wona ɗum ko noon woɗɓe yaadiɓeɓe woni hen taƴanaɓe ko wayno Mouhtara Diokhane ɓen taƴanama kaddi gurdam ne lelo e kaso woni hen ko duuɓi 3 woni hen noon ɗaccitama yo jaa boli mumen ko wawi wonde kala ɗo hen alhamis ma kala laaɓoy caggal ñawowo ma artoy hen no moƴƴi so tawi ma o rew e yamirore procureur walla kanko hoore makko ma waddu ñawore makko banggue ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Mbour jagorgal kalfinangal ko fate banggue awo taw kadi ko biteɗo Oumar Sarr waɗi toon jillo moɗoma gam salminoyde juuroyade wonande kay koreji ɓeɗo hen yimɓe jeenayo majjuɓe maaje Mbour jeenayo majjuɓe maaje Mbour yanoɓe awoyde hawɗa saaha mo gonɗen jiitaka kono kam koko dutte jomumen
o yehi toon o tottiri toon kene fota wonde million ngaji jeenayi taw kadi koye koppareje franc CFA o holliri noon oɗo saaha peeje peccorde kala ɓe mbaɗɓe mbawa yiilade haaɓe jiita ɓalli ɓeɗon majjuɓe teni kadi ko wona ɗum ko e kala saaha maɓe guittu koniyankoɓe joolay laaɗe diwoje ko fate banggue hélicoptére beele mbawa yumnade maaje ɗe gam jogade nden kay kisal wonande awoɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Dakar ñalawma hanke ko seppo yuɓɓina toon caggal kay yogay ɓe jadani ko fate banggue eggingol ambassadeur mo leydi Amérique toon to Tel Aviv nawede toon to Jérusalem sukaɓe hewɓe e nder leydi Sénégal kolliri hen mette mumen no fewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba kalene porte parole woni tan jomnaɗo konngol galle khalifa taw kadi ko biteɗo Serigne Bass Abdoulaye Khadre Mbacké kanko noon ñalawma heccanke o woni ñande alende o fawi toon hayre makko adinde taw kadi ko nokku biteɗo Matlabul Fawzayni ko toon tigo fawi hayre makko adinde ko fate mahde toon taw kadi ko suudu safrirdu ko fate ƴiƴam ko wiite Jalisa caggal noon Dakar oɗo saaha fota tan teskede nduɗon suudu ne fota wawde wonde ko toon to Touba ko wona ɗum ko noon khalifa mo Touba gardiɗo oɗo saaha mo gonɗen yaltini kene fota wonde 30 million taw kadi koye koppareje franc CFA gam wallidde almuɓe Touba ne mbawata mahde nduɗo suudu gam cellala wonɓe Touba ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale kawguel Qur'anil Karim toon to Malaisie kono ɗum ko noon ko sukaɓe ɗiɗo Sénégal naɓe oɗo saaha taaƴi dawal joyɓiwal taw kadi ko toon to Malaisie hen goto noon hen goto ya mabɓe wiyete ko Maymouna Lo yarata koye duuɓi sappo e jeetati goɗɗo wiyete ko Mouhtara Silla kañum nen yaara duuɓi sappo e jeetati oɗo saaha kamɓe kala aɓe tawi toon to Malaisie ko fate banggue kawguel Qur'anil Karima ko wona ɗum ko noon leydi Mali kono ne kadi leydi Gambie Guinée kono ne kadi leydi Burkina Faso ɓeɗo hen elminama oɗo saaha noon e ɗamina ya taw Sénégal jogorani nawde araraya soɗon teski noon hitande mayde ɗo hen nde ko Mouhamed Moujtaba Diallo ko on tigui nawi araraya caggal foldemo yimɓe hewɓe toon to Malaisie kanko tigui nawi ko wiyete kawguel Qur'anil Karima kamɓe ɓeɗo hen noon biteɗo Maymouna Lo ne wonde Mouhtara Silla taw kadi ko jeeyaɓe leydi Sénégal tawtoraɓe kawguel Qur'anil Karima oɗo saaha noon e ɗamina kamɓe tigui poti gagnade kamɓe noon ɓe jalti koye duɗal bitegal Daro Aïcha Oumoula Mouminina ha joni sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayinde witende Ami Holliri wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo yeehi toon to Nouadhibou ñalawma hanki on yaade sete timmuɗo no fewi ene tawtora ɗum taw kadi ko gardiɗo wuuro Nouadhibou ene tawtora ɗum yogay yimɓe kamɓe noon ɓe kolliri toon fa koɓe ɓe jewti toon toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue awmaje kaɗɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen holno ɓe mbaɗirta peeje peccorde ha faggundu wawa yarude yesso taw kadi awo ngo wawa ngarɗinede taw kadi yogay liɗɗi mbawata jaggede ko wona ɗum ko noon awo fina tawa taw kadi ko finoɓe toon to wuuro Nouadhibou taw kadi ko hutortoɓe goɗon awo e hol peeje peccorde poɗɗe ƴettede kamɓene heɓe mbawa awde hen taw kadi ko awo wongo fayida o holliri noon wonande kanko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo wonande kala hitande leydi Mauritanie ko yaltinta tonuji taw kadi koko fate banggue liɗɗi o holliri wonande kay koppareje natoje e nder leydi Mauritanie kala hitande taw kadi saboto ɗum tigui koko fate banggue awomaje kaɗɗe leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale ñalawma hanke o jayde witende Mouriyeɓa holliri wonande kay dadiɓe ɓe noksota ñalawma hanke o ɓe naati toon to galle joom ngaalu taw kadi ko moltoyiɗo toon to leyɗele Europe taw kadi ko biteɗo Mohamed Bouamat ko toon tigui ɓe naati caggal nde ɓe kaɗa nadde nde ɓe kutorima sembeji mabɓe ɓe tawi toon yimɓe ɗiɗo hen goto ko ɓi Bouamat goɗɗo noon ko jaadiɗo wonande kay ɓe payi mabɓe juuɗe ɓe dañino fawde juuɗe mabɓe kadi e joom suudu Wulqadda on noon dañino ɗaccitede ko wona ɗum ko noon kamɓe kala ɓe gonno tigui ko juuɗe dadiɓe ko wona ɗum ko noon ɓiyum Bouamat kañum horum ɗaccitama hen kono kay won heddiɓe e juuɗe dadiɓe e siftinde noon Bouamat ko joom ngaalu no fewi taw kadi ko dognoɗo moltoyade toon to leydi Maroc caggal nde o ngakki hoolade gonka makko toon to leydi Maroc ko nden tigui o yaɓani toon to Europe caggal noon o wonno tigui ko neɗɗo mo o wonno tigui
ko ɓurnoɗo ɓattade Abdoulaziz oɗo saaha noon mo gonɗen Abdoulaziz ne meromo caggal kayde herƴo mawɗari hakkude mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ko fate banggue lewru ko alka Ramadana caggal nde laamu leydi Mauritanie huuni ma yaltin kene fotta wonde million ngaji 3 piccala goho taw kadi ko koppareje dollar so tawi wattama e ugoya ma won 114 million taw kadi koye ugoya koppareje kese ɗe ma uddite hen taw kadi ko nokkuji mawɗi no fewi taw kadi ene wawa ñawdude yogay caɗele ɓesgu leydi ndi yogay caɗele ɓesgu leydi ndi beele kadi ne wawa ñawdande ɗumen wonande kay ɓeɗon hen yeeyoɓe taw kadi ko cogguji ñerɗi no fewi kamɓe noon oɗo saaha mo gonen maɓe dar darde tinde langa ko fate banggue maaro kame nebame sukara e tamroje e ko yatoto hen ko kala beele kay moni kala ene wawa yitade horum taw kadi koye cogguji beɗɗi no fewi ɗin magasin uñon ɗi puɗɗima kanji kala maɗi guddita ha lewru korka maya beele moni kala ene tina hoore mum caggal non teskede wonande so lewru korka ari on saaha yimɓe kala ene katojini e gueɗe kutorteɗe ko fate banggue ñamde kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara Médiaɓe kolleri wonande kay gaddiɗo landa mbiyete ka ta Westol yaltini konngudi mum ñalawma hanki o e hollirde mette mum wonande kay ɓeɗo hen waraɓe toon to Palestine toon to Palestine taw kadi ko waraɓe kamɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi caggal kayde Amérique e Guinée wonande kay ambassadeur mum toon to Tel Aviv nawi ɗumen toon to nokku biyeteɗo Jérusalem ha ɓeɗo gonde noon yogay leyɗele nder Afrique caggal kay wondunoɗe Arabie Saoudite hawde saaha mo goɗen hay hen goto taw suwa ŋattude ɗum gam hollirde hen mette muɗum sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali yaadiɓe IBK kanu ñalawma heccanko to stade walla tan mbiyana bowala municipal taw kadi ko toon to Sikasso e sukaɓe dilloɓe e landama konko IBK ɓe mbaɗi toon potital mabɓe gam yurnitade wonde landa IBK kanu ɓe ndendinimo kene fota wonde nogas e 5 million taw kadi koye koppareje français fa beele kadi Ibrahima Boubacara Keita ɗo hen tan e lebbi ɗiɗi beele wawa ƴamtoyde lefol laamu e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Union européenne caggal nde ɓe guitti koniyankoɓe kene fota wonde 600 taw kadi ko koniyankoɓe fodɓe heblude wonande kay koniyankoɓe e G5 Sahel jogorɓe waddude kuccam e waɗa boniyankoɓe kamɓe noon happumoɓe kappanno leydi Mali gam wondi toon gasi ha laaɓi ñalawma hanki on ɓe mbaɗi jonde mabɓe kamɓe Union européenne ɓe kolliti maɓe ɓeydana leydi Mali e duuɓi ɗiɗi wonande kay koniyankoɓe mabɓe ma keddo toon to leydi Mali gam heblude wonande koniyankoɓe G5 Sahel ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to koro wuuro wiyetego Dango Tena e tonne kadi ñalawma hanki o walla mbiyen heccanki jamma ko worɓe joguitiɓe e natte e ngoɗon wuuro waɗi pellodiral kene fota wonde waktuji ɗiɗi e neɗɗo goto noon hawri hen e ladial on neɗɗo kawri hen ladial noon ko goto e arnoɓe he waɗi noon gañiɓe no fewi e tawi tigui ko wuuro ngo ne joguiti armeji celluɗi oɗo saaha noon tension mawɗo ne tawe toon to falde koro ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Aguila hokkane tawe nder Kidala e tonne kadi koniyankoɓe tattoɓe laafaji mbulaji taw kadi ko jeeyaɓe to leydi Thiada ko ɓen tigui werlamen yaɓɓi toon pettoje ha ganduɗa waɗi hen yimɓe tatto gañiɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale toon to Fana ñalawma hanki o noon pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude dadiɓe kamɓe fineɓe wuuro Fana caggal nde Dieynaba Darame taw kadi ko cukalel dewel jaranogel e duuɓi joyya taw kadi ko fuuñena walduno e yummuma caggal nde wolilde nene makko en wonde miñi ko goɗɗo ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe gaari dahi guela nawi guela caggal nde ɓe tini nde ɓe mbaali tigui ko yiilade guela caggal muɗum noon kene fota wonde caggal noon kene fota wonde caggal noon e sara juma goto biteɗo Oumar Diakate holliri e wonande sara juma go ko ɗon tigui ɓe tawi cukalel ngel ɓandu mum ne wedda dañde ne taƴa e tene kadi dande ne taƴa hoore nde ne nawa oɗo saaha noon kamɓe ne yidde mabɓe ko yo laamu ngu dar hen darde tindilal gam rende sukaɓe ha tente sukaɓe e witeɓe fuuñeji e nder leydi Mali sen giwi toon to leydi Mali jaheten ko toon to Guinée Conakry ma en kaale oɗo hen gorko wiyete ko Allah
Alhaji Muhammadu Diallo ko kanko tigi fawa jungo kanko Alhaji Muhammad Diallo ko kanko yobi fitando odo henna babirade jaranode dubi capande jetate go taw kadi ko commerçant mawdo no fewi tonto legal alhamdulillah Konakiri taw kadi ko galo mawdo no fewi jahanode juuloyde ko don tigi be ndahidum haado do gonden koreji mum jitani dum wietinodo Alhaji Abdourahmani Diallo Alhaji Abdourahmani Diallo dahade joni ken gilatana lewru décembre hitande maynede kanko non odo henna bita Alhaji Mohamed Diallo caggalon o yobima fittande odona gorko be ngubbi dum taw gorko tinani ko don tigi be dogi be jalti leydi Guinée Conakry be paytonto Guinée Bissau caggala mudum non wonande kaya commanda caggal non commanda Mamadou Saliwa Diallo uditi en hello yaangol fe ko fate bangel losko caggalon hit caggalon nyande sappo ya didi lewru avril mayndi do henando ko den tigi be dañi jokkondirde yoga kay yimbe taw kadi ko tumanobe caggalon ben tawama hen nodirgel tonto Guinée Bissau ngel nodirgel non be mbawi tigi jokkondirde na be gandi tigi kanko do hen bita Alhaji Mohamed Diallo kanko tigi yobi fittando odo hen bitedo Alhaji Abdourahmani Diallo bietenodo caggal mum non dañi tigi dadibe ibe do Guinée Conakry caggal jokkondirde mabbe laamu Guinée Bissau be jehi tonto Guinée Bissau be jokkondire dadibe Guinée Bissau abe mbada loskoji mabbe habe mbawi fawde mo jungo be pay mo jungo non ko sanga 4h jamma be pay mo jungo be ngatrimo tonto Conakry nyande no gase jetati lewru mayndo no gase jeenayi lewru mayndo ko den tigi wonnayi be ha nokkudo ubuno odona gorko caggalon caggal kay e kala sahabe nodda koreji wonande kay odona gorko so tawi gaddani million ngaji temedere ko be yobe fittando on gorko mo be ndahno ode salon kambe kala be tawi cuudi dumbirde be padi nyaawore mabbe tonto Guinée Conakry ha joni tonto Conakry keddoden nyalawma hanki o legal bitengala alhamdulillah to Conakry kami legal bitengala bambe ton wonde kosa hanki ko wuro mango be mbari dedo hen leede wonde lundi be ko ben tigi nguddi demude ha tidi duppi ponoje kambe non be koliri mettema be faade laamu Alpha Condé sengi wi tonto Guinée Conakry paden ko tonto leydi Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire wonde jagordo kalfinade hakkunde leydele mo leydi Côte d'Ivoire holliri mette mum no feewi faade e jaynde witende Hartes ko jaynde leydi taw kadi ko jaynde bindola nde leydi Algérie benem leydi Israël kambe non be kolirino wonde kay ambassade mo leydi Côte d'Ivoire tawtorama tonto Jérusalem nyalawma hanko caggal nde ambassade États-Unis d'Amérique uddite jojinede tona kanko jagoron wo holliri dum wodani hande wodani jango nden jaynde ko windi ko wodani ha joni tonto leydi Côte d'Ivoire keddanena mayen kale legal bitengala 13 villa uddi demudi mum ha tiidi wonande kay safroɓe wonɓe toon ɓe caggal hollude ɓe mette mabɓe no feewi faade laamu Alsana Dramani Ouattara tonto Bokke oɗo hen gorko wiyete ko Ibrahima Kone kanko non ko dadiyanke kanko tigui tawa omo welta oɗo sanon ɓanduma kono tawe morga kono hay goto anda holko saabi warta demo ha joni tonto leydi Côte d'Ivoire keddoɗen mayen kaale legal bitegal cité Bel Air ene tawi e nder Kokkodi caggal noon nayi lewru caggal nayi lewru janvier e nder ndeɗo hen hitande wonande kay suudu ñawore e ñawino wonande hoɓɓe ngal legal yoga hen yo giwe e boli he hewɓe hen cellinoma e ñalawma hande noon helo kewɗo fuɗɗama toon sen giwi tonto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko tonto leydi Togo moɓodiral wonande kayya e ɓen fedde witende ANC kamɓe noon ɓe jiiɗino wadde potital mabɓe yeeso ambassade mo leydi France kamɓe ambassade mo leydi Ghana tonne kadi jagorgal kalfinalgal yangara e holliri ɗum koko haɗa e nder leydi ndi ɓe kolliri noon wonande kay hitande ujunnaje 2 wonande kuulal ñawanoma ko fate banggue ambassade mo leydi France kamɓe ambassadeur uji gondi e lamorgo leydi ndi kala koko haɗa wadde seppoji mumen tonto leydi Nigéria yontere ɓennuɗo hen nde Nigéria wasi ambassadeur mum tonto Khartoum woni tonto Souda caggal e nder suudu makko ton tigui o wara ñalawma hanki o noon e sukade biteɗo Habibou Gata kam tigui fawa jungo ene tuma kam tigui yoɓi fitan makko caggal mum nawanimo ngaalu kewgu no feewi e caggal noon teskama wonande toon to Khartoum e kala saaha ambassadeur uji ne kewi warede toon ha tente nder ndeɗo hen hitande ambassade mo leydi Russie fittande mum yoɓanoma toon ñalawma hanki o to Nigéria Abuja ko seppoji mawɗi mbaɗi toon caggal kay kulhuli mawɗi joguede e nder leydi ndi wonande wargoji baɗoji hakkude fulɓe kame remoɓe kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko jaam e kisal taw kadi ko jaam duumiɗo yo artu e nder leydi Nigéria
sen ngiwi tonto leydi Nigeria paɗen ko tonto leydi Gabon ken foto wonde nogas e jeetati taw kadi ko janggoɓe dudal ha jaaɓi hatiringal Oumar Bongo on dimba ñalawma hanki onon nokku biteɗo ulumi ne wiye Petit Dubai ko toon tigui ɓe pawa juuɗe mabɓe e caggal nde ɓe gaari nokku goto biteɗo bisik noon ko boñ goto nde ɓe gaari ɗon ɓe jiiɗi wadde ɗon dillere mabɓe no fewi gam hollirde wonande ɓe jiiɗi ko hebde boursi mabɓe kamɓe kala ɓe pawama juuɗe ɗo saaha ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓe tonto Afrique du Sud paɗena Afrique du Sud ñalawma hanki o holliri mette mum no fewi uddi ambassadeur mum tonto Israël caggal noon wonande kay pelɓodiral musgal bangal toon ha koniyankoɓe leydi Israël jooɓi pittali yimɓe hewɓe taw kadi ko jeeyaɓe Palestine hoore mum ko wona ɗum konon ɓe nodditi ambassadeur mabɓe ha joni tonto Afrique du Sud keddoroɗen wonande kay almam kirsanoɗo e nokku biteɗo Durban almami baranoɗo e nokku biteɗo Durban e yontere yawtude woni alhamisa ɓennuɗo henno e nder oɗon juma dañino worɓe taton natɓe toon ne joguiti arméji kamɓe ɓe tuma koɓe Égypte naɓe ɓe natti e juma e wuuro witengo Durban toon to Afrique du Sud ɓe tawi toon almami on wonde yimɓe ɗiɗo woɗɓe ɓe nanggui almami on ɓe kaɓɓi ɗum ɓe pi ɗum piggal musgal no fewi ɓe battidi ko tajje dande mum ɓe gañi hen ɗiɗo heddi ɓe ne tawi cuuɗi cafriɗi oɗo saaha noon dadiɓe Afrique du Sud mbaɗi hen loskoji tawi tigui koɓe Égypte naɓe kono ɓe pawaka taw juuɗe ɓen waɗɓe ngalɗon baɗala ñalawma hanki onon loskoji ne jokki tan to juma to tawama toon ko fate banggue yoga e gueɗe ɗe kutorteɗe e taw kadi hutorto ɗum ko fedde witede état islamique ɓurde wawde noddirede Daesh ɓurde wawde noddirede Daesh kamɓe noon ɓe kolli oɗo saaha mo gonɗen maɓe gudditen loskoji mabɓe jaaƴi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala ghali Abouba ma en jaha toon to Palestine Afghanistan kame Espagne ghali Abouba bismillah maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men jolam jabiri koto leydi Palestine puɗɗortoɗen altine hanki o wonno capanɗe jeeɗiɓiwol manditare koɓe mbiyata nakba woni catastrophe français sen kale pular woni tigui jaaye noon ko gollo leñol kay wiyeteɓe juif gartuno e keewal e nder diwan place e nder diwan Israël garmi gara musu noon waɗi caggal kayde seppoji ɗi hono mum meeɗa yiyeede juɓɓinama tigui e nder leydi Palestine taw ko Palestine naɓe hollirde mettere mumen hollirde meccere mabɓe kadi nde won noon ko ñalawma hanki o leydi Amérique dowlaji ɗum Amérique suɓino gam yidde egginde ambassade muɗum tawateɗo to Tel Aviv ɓe gartira gato Jérusalem seppoji muusi noon mbaɗi garmi gara musɗo waɗi hakkude mabɓe e koniyankoɓe Israël ko famde foof capanɗe joyo e jeenayo Palestine najo wasi hen fittanu mum tawa foof kadi ko kuure e condiɓe pella taw kadi ko koniyankoɓe juif ɓe leydi Israël ko kañum tigui dose mabɓe kuure fodde ujunnaje ɗiɗi e temedde nayo neɗɗo kadi mbarmi hen tawa kamɓe foof kadi ko fellaɓe fedde e gotago windere witede loni ene fonno joɗade batu maggu heñorango woni ko wiyete conseil de sécurité tawa kadi koye erango leydi Koyta noon erima ngun batu e ñalawma hande o ndeɓe joɗoto beele kay losgoji jaaƴi ene mbaɗe ɗiɗo wangoji beele kadi sanction ngaji woni tigui sanction ngaji tedduɗi woni sanction ngaji ne pawe e nder dow e dowlaji e leydi Israël kono e oɗo saaha joni noon dowlaji denduɗi Amérique gaddugol Donald Trump o cali ha woni mbi tigui ko enquête aji mbaɗetaki kadi hay kuulal gotal fawetaki e leydi Israël koto Afghanistan paɗen fara ko wuuro tawatego to banggue hirnangue leydi Afghanistan e jamma bedɗo sanga minuit ko taliba en jani e gon wuuro garmi gara noon muusi hakkude mabɓe koniyankoɓe wuuro ngo ko ha subaka hande o garmi gara ono jokki e subaka he noon laamu leydi Afghanistan nuldi toon avion ngaji mumen ene jooɗa mabɓe kuure condi e pettoje nana jooɗa mabɓe e kala saaha piyande ɓutti no fewi e piyande muñerde no fewi e ottali ɓutti ene nane e nder wuuro witengo fawa ma e gartu hen noon sen keeɓi hen ko ɓuuri yaaji en koto leydi Espagne sakkitorɗen kalen e oɗo biyeteɗo Kim Tora noon subama e ñalawma altine hanki o yo won hoorejo diwan catalan caggal noon ndeɓe jeyano sumgoji mabɓe araniɓe woni premier tour ñande aset nden nden noon o ronkoni hebde ko wiyete majorité absolue ko ñalawma hanki o
altine o heɓi tigui ko wiyete majorité simple ɗum noon ko caggal kayde ɓeɗo kaɗo landa yimɓe kaɗo landa wiyeteɓe extrême gauche woni CIP caggal nde ɓe cali subde suɓade cali wiide eyi walla ala ɓe jii ko wiyete abstention caggal ɗum noon ko nden tigui o heeɓi ko wiyete majorité simple o heeɓi tigui capanɗe jeegom wi eyi capanɗe jeegom e joyyi mbi ngala yimɓe nayi noon kolli tigui ala mo gonani woni abstention e oɗo saaha joni noon katala heeɓi hooreje ɓe mbawi suɓade gouvernement mabɓe caggal kay guila ñande nogas jeeɗiɗi lewru octobre hitande 2017 fade oɗo saaha joni ɓe gonno koye suutitel Madrid wulɓe adulɓe foof ɓe mbaɗi toppitade gandal ngal ete hande won fulɓini bandal mujiɓe teddu enen rakkaɓe ɓurano ha townen tubakoɓe elle ɓe gujji ɓurano ɓe nafto saabu Allah wi ɓurmi yidde ko gandal jange sunna ko jange gila baba adama hay Mouhamadou yo Diallo wona mabɓe ko jange ko waɗi sunna ko jangde wona goɗɗum kala goɗɗum ko wiya ko ɗum wiɓe ɗum ɓene ɓe juumi Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen so tawine laaɓi ken alɗuɓe mbaɗen gollorɗe gollinen ɓesguji men so tawine laaɓi ken alɗuɓe mbaɗen duɗe jangguirɗe jangguinen ɓesguji men ganden gandal wona e ɗemgal wonata gandal koye gollal wonata feeña feera moni kala yooɗe hande so tawi neɗɗo naate men wiyama yo jaggu gandal ma jaggu haaloɓe kono jaggata gandal gandal wattete ko gollal ɓesguji mum golla leñol mum suuro leñol mum huuro leñol mum a huule caggal joguima gandal ene wonde gollal yo Allah rokken yiide gollal ɗofta ɗum gandal ha enen kala cuuroɗen e leñol meɗen ɓe jaahi annabi omo jami kise goni jolam jaɓeeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena